Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Derɗiraaɓe, en bolwanan sifa julde, banno annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama juldi nde, ngam njattoɗen annabijo ha sifa julde maako. Derɗiraaɓe, julde ɗon mari ahammiya mapindijo. Julde ɗum hunde himmiɗinide jamu ha meɗen enen julɓe, ngam julde man ɗo ɗum ruknuwol ɗiɗaɓol nder ruknuji diina Islama joyi. Julde kayre laati ruknuwol ɗiɗaɓol. Kadi julde nde ɗon mari darja. Ɓi adamajo julɗo o heɓata darja man sina nder julde maako man. Ngam ɓi adamajo julɗo to o wari o ɗon juula, kanko man ɗo o ɗon ma'ana man, o ɗon yewtida be jawmiko ha yaake julgo maako man ɗo. La shakka kanjum man ɗo ɗum ɓural mapindiwal jamum, ngal ɓi adamajo o heɓata ɗum sina ha julde maako man. To kadi ngam majum ɗum waɗi julde man ɗo nde ɗon mari darja mapindi ha jamu, nde laatake bo ɗum ruknuwol ɗiɗaɓol ha ruknuji diina Islam. Ngam man kadi wajibi dow kala goto meɗen fu o himmiɗino be julde man, o hokka nde himma maare, o anda sharɗiji maare, o anda ruknuji maare, o heɓa o julda nde kayre man ɗo banno sifa no annabijo min Muhammad sallallahu alayhi wa sallama juldi nde. En bolwanino ha darsere meɗen salinde sifana ngarɗam timmidiɗɗam. Kadi ɓi adamajo to ni o nangina ngarɗam maako timmidiɗɗam, kanko man ɗo o hucitinan, o siryanake be nangugo maako man ɗo, o siryake hoore maako kanko man ɗo ha o nasta nder dewal mapindiwal ngal, kanjum laati dewal julde. Kadi ngam man woni dow maako, ɓawo ni nangugo maako na ngarɗam maako timmidiɗɗam, woni dow maako o suura ɓandu maako, o suura ɓandu maako. To kadi ko latti wajibi suurugo ɗum ha ɓandu ɓi adamajo, to ban gorko mbi'en, diga jaburu maako ha wargo ha koppi maako. Kadi ɗo latti al'aura wajibi dow maako, kanjum kam al'aura nga kam dole maako si o suura al'aura man. To debbo bo, kanko bo o laatake o fuu maako o al'aura. Debbo o fuu maako o al'aura, ma'ana man wajibi dow debbo o suura ɓandu maako fuu to ha o juula julde maako nde saaho, wajibi dow maako kanko man ɗo o suura ɓandu maako ndu fuu maaru, wala ko wangata ha ɓandu maako sina yeeso maako, be juuɗe maako, be kosɗe maako, jabruɗe. Kadi deydey kuuje tati ɗe, kanje wonte dagoto foti to kanje man ɗo, debbo man o ɗon juula, kanko man ɗo na nder worɓe jananɓe o woni, kadi dagoto ɗo man kam ɗum wanga ha ɓandu maako, yeeso, juuɗe maako, be kosɗe maako. To laatake o ɗon nder worɓe jananɓe bo, wajibi dow maako ko kanjum man bo o suura, o sudda, na man o sudda yeeso maako, o suura juuɗe maako, o suura kosɗe maako bo. Ɓaawo ɓi adamajo o nangi o suuri ɓandu maako, kadi woni dow maako kanko man ɗo, o ɗaɓɓita sidrewal. Ɓi adamajo to o juulan, o laatake kanko man ɗo o liman, woni dow maako kanko man ɗo o ɗaɓɓita sudrewal. Sudrewal man bo laatoto ɗum leggal kerɗinangal ngal goɗɗo jo'inta ɗum yeeso muɗum wakkati o juulata man ɗo, ngam ta goɗɗo ta'a yeeso maako. Foti saalo gaɗa leggal ngal o jo'inta man kam, amma salatako hakkunde maako be sudrewal maako ngal o waɗi wakkati julgo maako. Kadi woni wajibi dow liman, kanko man ɗo waɗa sudrewal wakkati o juulata, non wajibi dow juulanɗo feere muɗum, kanko man bo o waɗa sudrewal wakkati o juulata. To kadi ɓi adamajo to o waɗi sudrewal, o hucitan gal alkibila. Jawmirawo umri en kuciten gal jiha Kaaba wakkati juuleten. To kadi o hucitan gal alkibila, o hucita gal alkibila man ɗo, kanjum man ɗo ɗum sarɗiwol nder sarɗiji julde. Kadi ɓawo o huciti gal alkibila, kadi o haɓɓa anniya julde nde o julata ɗum. Julde nde o julata ɗum ha wakkati man ɗo, o haɓɓa anniya julgo julde man, fotan nde laati ɗum farilla, walla fotan nde laati ɗum nafila, o nufo anniya man nder ɓernde maako, amma o wolwata anniya man be ɗemngal maako, o wolwata anniya man be ɗemngal maako, innama ɗum huunde nde o nufoto ɗum anniya, ko ka o nufoto ɗum nder ɓernde maako. O julan julde farillare, walla o julan julde nafila, kadi kanjum man ɗo ɗum huunde nde o nufoto ɗum nder ɓernde maako. Kadi ɓaawo to ni o haɓɓi anniya kaɗo, o huciti gal alkibila, o huciti dow suudu Kaaba, o haɓɓi anniya maako, kadi kanko man ɗo woni dow maako, o habbira habbirango harminorgo. Kadi be habbirgo habbirango harminorgo man ɗo, ɗo wonte kanko man ɗo o nasti nder arhorma julde, mana man dagata ko o wolwa, dagata ko o ye'itito, dagata ko o huwa kugal fu ko luuti kugal ko larani julde. O ɓamta juuɗe maako ha o fonda ɗum deydey noppi maako, walla bo deydey balewe maako banniɗo, o wi'a "Allahu Akbar", nden o hooca juuɗe maako go, o waɗa ɗum dow wiɓɓere maako, o waɗa jungo maako nano dow wiɓɓere maako, o hooca nyaamo bo, o yowa ɗum dow nano go, ha deydey semde nano go, to kadi o jogo banniɗo, nden o daro dow banniɗo man ɗo kadi. To hani ɓi adamajo to o waɗi banniɗo man ɗo, kanko man ɗo, o janga du'aul istiftah. Du'aul istiftah. Du'a istiftah wari be singaji feere-feere ɗuɗɗi. Amma kadi ka goɗɗo jangi nder do'aje man fu ɗum he'anan ɗum. Nder ɗon man, dammuka man, o wi'a, "Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa tabarakasmuka, wa ta'ala jadduk." Kadi o ɗo, to o jangi ɗo, kanjum man ɗo o jangi du'aul istiftah. Ɓawo jangugo maako du'aul istiftah, woni dow maako kadi, kanko man ɗo o uuzo. O wi'a, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Kadi ɓawo o uuzake, o bismake banniɗo man ɗo. Kadi uuzago ɗo, kanjum man ɗo to o uuzake ha darnde arande ɗo, kanjum man ɗo ɗum he'anan mo, ko luttuɗum ha darɗe luttuɗe kam, ko o uuzaki fu, amma woni dow maako o bismo, kadi nde o jangata surawol kam fu o bismo, amma uuzago kam foti to o uuzake ha darnde arande ɗo he'animo, walla to o uuzake kala ha darnde nde o jangata fu, to o uuzake ha fuɗɗam jangugo maako, kanjum man bo ɗum wala aibe. Amma kadi, uuzago arano ɗo, to o heynitorake be maago bo, kango man ɗo ngo he'anan mo. Kadi o uuzo, o bismo, nden o janga surawol jiiɗo. O janga surawol jiiɗo ha o timmina ngol. To o wi "Wala dallin", nden o wi'a "Amin". Ma'ana man, Allah am jabanam do'a am ka torimami ha nder julde, ha nder jangugo am surawol jiiɗo man ɗo. Kadi ɓawo to o jangi surawol jiiɗo man, o waɗi "Amin", kadi o janga ko hoyani mo ha Alqur'an. Fotan ɗum laati kanjum man ɗo ɗum surawol timmidingol o hooci o jangi ɓawo jiiɗo man, walla ɗum yoga ayaje non o hooci nder yoga suraji, o jangi ɗum ɓawo jangugo jiiɗo man, kadi o janga deydey ko Allah wawni mo ha nder Alqur'an ɓawo jangugo jiiɗo man. To o timmini jangugo man ɗo, kanko man, ɓawo to o timmini jangugo surawol ngol o jangata ɗum ɓawo jiiɗo man ɗo, kadi bo kanko man ɗo o ɓamta juuɗe maako banni. Kadi haani ɓawo timmingo jangugo surawol ngol o jangata ɓawo jiiɗo man ɗo, o munya. To ni o timmini jangugo man ɗo, o de'ita seɗɗa go na ɗuɗɗum, deydey, segon 2, 3, o de'ita deydey wakkatiwel man ɗo o jeeɗo ngel, nden kadi o ɓamta juuɗe maako banniɗo, deydey fondade noppi maako walla fondade balbe maako go, o wi'a, "Allahu Akbar." Kanko man ɗo, o dilla, o suuya, o dillana ruku'a, o yaha o nanga ruku'a. Kanko man ɗo, o waɗa juuɗe maako dow koppi maako, o ɗon sankiti kooli juuɗe maako, nden dow o fotitina ɓaawo maako, o waɗa ɓaawo maako man ɗo ngo ɗon fotiti, ma'ana man o ɓamtata, o turnata hoore maako wakkati o ɗon ha ruku'a man ɗo, o ɓamtata bo hoore maako, innama o wona kanko man ɗo, o ɗon fotiti kalkal ha turago maako man ɗo, hoore maako deydey no ɓaawo maako turori ɗo, deydey non hoore maako bo salatako, o ɗon fotiti dow banniɗo man. Kadi dow yaake o, Kanko man ɗo o ɗon turi banniɗo man ɗo, o wi'a, "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim," marra tati. Ɓawo to o wi, "Subhana rabbiyal azim," marra tati, kadi kanko man ɗo o ɓamto, o ɓamto, o ɗon ɓamto man ɗo, o wi'a, "Sami Allahu liman hamidahu," wakkati o ɓamtoto. Ɗo man ɗo, to o wi'an, "Sami Allahu liman hamidahu," wakkati o ɓamtoto man ɗo, to o laatake kanko man ɗo o liman, walla bo feere maako o juulata. Fallanke juulanɗo ɓaawo liman, to liman wi, "Sami Allahu liman hamidahu," wakkati ɓamtoto ɗo, fallanke juulanɗo ɓaawo liman bo, o wi'a, "Rabbana walakal hamdu," wakkati o ɓamtoto man. Amma o wi'ata fallanke, wi'ata, "Sami Allahu liman hamida." Kañum kam he'i ɗum wi'go, "Rabbana walakal hamdu." Amma liman, wakkati o ɓamtoto, o wi'a, "Sami Allah," to liman walla bo juulanɗo feere mum, wakkati o ɓamtoto, o wi'a, "Sami Allahu liman hamidahu," "Rabbana walakal hamdu" bo, o wi'a ɗum wakkati kanko man ɗo o ɗon dari. Kadi wakkati o ɗon dari man ɗo, o wi'a, "Rabbana walakal hamdu." Nden kadi boɗɗum o lornita juuɗe maako man ɗo dow ɓernde maako. O hooca nanogo, o waɗa ɗum dow wiɓɓere maako, o wadda nyaamo, o yowa dow ɗon haa semde, o jogo haa semde nano. Kadi o darto banniɗo man ɗo, o darto dow yaake, dow sifa kaaɗo man ɗo. O darto dow sifa kaaɗo man ɗo. Nden ɓaawo to o dartake haa ruku'a maako, o de'iti, kadi bo kanko man ɗo o suuya, o dilla, o dillana ruku, o dillana sujuda, o suuya, o dillana sujuda. Haa ɗo ɗo, haa dillango suygo maako dillana sujuda ɗo, kanko man ɗo o habbiran, amma o ɓamtata juuɗe maako wakkati man. O habbiran non, amma o ɓamtata juuɗe maako. O habbira, o dillana sujuda maako, ko ɓurata bo o artira koppi maako. O artira, o jipporo koppi maako, nden o tokkina juuɗe maako ɓaawo ɗon. To laatake kanko man o waawan banniɗo man ɗo, waɗgo non man ɗo ɓuran artirgo koppi mum, nden tokkina juuɗe muɗum. Kadi to o artiri koppi maako, o tokkini juuɗe maako, kanko man ɗo o suuya dow banniɗo man ɗo, o sujida. To kadi haa sujidere maako man ɗo, kanko man ɗo o watana sujidere maako man ɗo hakkilo. O tabitina, o anda fakat o ɗon sujidi dow terɗe maako jeɗɗi. Kanjum wonte o ɗon sujidi dow tiinde maako be kine maako. Tiinde maako be kine ɗo, kanjum man ɗo ɗum mema nokkure nde o sujidi haa dow muɗum man ɗo, to ɗum lesdi walla to ɗum tappiyel o we'iti, wona tiinde maako be kine maako ɗon memi ko o sujidi dow muɗum man ɗo. Nden juuɗe maako bo, wona juuɗe maako man ɗiɗi fuu, ɗe ɗon mbe'iti banni kanje bo, o ɗon sujiti dow juuɗe maako ɗiɗi, nden o ɗon sujiti dow koppi maako ɗiɗi, nden dow o ɗon sujidi dow kosɗe maako ɗiɗi, o ɗon tiggi kooli kosɗe maako man ɗo haa lesdi. O ɗon tiggi kooli kosɗe maako man ɗo haa lesdi. Ɗum fuu majum kadi kooli juuɗe, kooli kosɗe man fuu wona ɗum ɗon huuciti gal fuunaange. Ɗo wonte o sujidi dow terɗe jeɗɗi, kosɗe, kooli kosɗe, kosɗe maako ɗiɗi, be koppi maako ɗiɗi, be juuɗe maako ɗiɗi, nden be tiinde bo hawtaade be kine muɗum. To kadi o tabitina, kanko man ɗo o ɗon sujidi dow terɗe ɗe jeɗɗi, nden do o daytina juuɗe maako, o daytina juuɗe maako, cemɗe maako ɗo, o daytina ɗe, o hoocata, o takka ɗe haa ɓandu maako. Non o daytina reedu maako bo haa dawɗe maako, o hoocata reedu maako bo, o nyobbo, o takka ɗum dow dawɗe maako. Ɗo fuu ta o waɗa sifa man ɗo, ka haanay kanko man ɗo, o daytina juuɗe maako, o dayna bo kosɗe maako, wona kanko man ɗo kadi o ɗon sujidi dow terɗe man jeɗɗi dow sifa kaaɗo man ɗo. To wakkati sujiditgo maako man ɗo, haani kanko man ɗo o wi'a, "Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la," marraaje tati. Pamarum man ni o wi'a marraaje tati, to o wi ko ɓurata bo boɗɗum. To kadi to o wi, "Subhana rabbiyal a'la," nde tati man ɗo, kanko man ɗo o ɓamto, o ɓamto, o jooto, o habbira, o ɓamto, nden o jooto kanko man ɗo dow kosngal maako nanal. O jooto dow kosngal maako nanal, o tigga bo kosngal maako nyaamal. O tigga kosngal maako nyaamal, nden o wi'a, "Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli." O wi'a ɗum kanjum man ɗo deydey marraaje tati. To o wi, "Rabbi ighfirli," man ɗo marraaje tati, ɓaawo ɗon o loro, o habbira, o yaha, o sujida sujidere ɗiɗaɓre. O wi'a subhana rabbiyal, ban sifa arana ka mbiɗen go, kadi o wi'a subhana rabbiyal a'la go nde tati. To o wi subhana rabbiyal a'la nde tati man ɗo, kadi kanko man ɗo o hafto, o haftano darnde ɗiɗaɓre. Kanko man ɗo ha wakkati haftago mako man ɗo, ban mbinoɗen ban o sujidanno be o artiranno koppi mako go, ha wakkati o haftotoɗo, kanko man ɗo wona ɗon man ɗo, o ɗon tukti dow koppi mako, mana man ɗo, koppi mako man ɗo, kanji o ƴiƴata o ummo o daro. Kadi to o laatake, kanko man ɗo o wawan banniɗo man ɗo, o waɗa o ummoro dow sifa kaɗo man ɗo, kanjum ɓurata hango. To o laatake o goɗɗo, masalan, tedda ɓandujo walla marɗo larura ban manga ko walla nyawu haɗan mo banniɗo man bo, kadi ɗo bo aybe wala to ummorake be sifa deydey no o wawata ummorago. To ɗo man ɗo o hafto, o ɗon tukti kanko man ɗo dow koppi maako, o hafto kanko man ɗo o habbira, o ummo o darano darnde ɗiɗaɓre. To o habbiri, o darake darnde ɗiɗaɓre man, ban sifa mbinoɗen arana, o hooca jungo maako nano, o waɗa dow wiɓɓere maako, o wadda nyaamo, o waɗa dow nano, o jogo ha semde jungo maako nano man ɗo, dow sifa kaɗo man ɗo kadi, o janga. Jotta kam en mbino, uzago kam ha darnde arande he'anan mo, amma kadi to o laari o fuɗɗitan uzago man ha darnde ɗiɗaɓre bo, boɗɗum ha ɗo man ɗo mbi'en, kanko man ɗo to o uzoto, o fuɗɗita o, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." A to o heynitorake be uzago arano tan bo, ɗo bo o uzata ko o wi'a, "Bismillahir rahmanir rahim," sirran, be sirri, ko ɗum julde wangintende bo, jangugo diga du'aul istifta, diga uzago, bismago, ɗo kam fu, kanjum kam ɗum wonan ɗum sirri. Ko laati julde man, kayre man ɗo nde wangintende bo, kanjum kam ɗum jangete ɗum sirri. To o jangi ɗum, to o bismake be sirri, kadi kanko man ɗo, o janga surawol jiiɗo go ban mbiɗen, nden o wadda surawol gongol o tokkina. To o timmini surawol jiiɗo, o wi'a "Wala dallin", o wi'a "Amin." Nden o tokkina surawol, to o tokkini surawol man, to o timmini, kadi ban mbinoɗen, kanko man ɗo, o ɓamta juuɗe maako deydey fondade noppi maako, walla bo deydey balawe maako, nden o nanga ruku'a, o janga ha ruku'a man ɗo, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi," nde tati, deydey sifa ka mbinoɗen ha darnde arande, nden kanko man ɗo o loro, o ɓamto, o darto, o lortina juuɗe maako dow wiɓɓere maako, nden o loro, o suuya, o dillana sujidere, o dillana sujudere nde darnde ɗiɗaɓre. Kadi to o sujidi ha darnde ɗiɗaɓre man ɗo, o waɗa ha muɗum deydey no mbinoɗen ha darnde arande, o janga "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi" nde tati, o sujida dow terɗe maako jeɗɗi, nden ɓawo ɗon o ɓamto, o wi'a "Rabbi firli" nde tati, nden o loro o sujida sujidere ɗiɗaɓre, o loro o ɓamto. Kadi ha ɗo, to julde man nde lattake, ɗum julde marnde darɗe ɗiɗi, masalan ban subaha, ban julde subaha walla julde jum'are, ɗum farilla man darɗe ɗiɗi o mari. Kadi to ni laatake ɗum julde nde farilla mum mari darɗe ɗiɗi, ha ɗo man ɗo to ni o ɓamtake ha sujidere ɗiɗaɓre, ha darnde ɗiɗaɓre man ɗo, kanko man ɗo, o jooto dow foɓre maako nande, o jooto, o we'ita kosngal maako nanal man, o jootatako dow maagal, o we'ita ngal, o jooto be foɓre maako nande dow lesdi. O jootoro foɓre maako nande, nden o ɗisa kosngal maako bo nyaamal. Kosngal maako nyaamal bo wona o ɗon ɗisi ɗum kadi. Nden ha ɗo man ɗo, o janga attahiyatu. Ɓawo ni to o jootake dow sifa ka ɗo man ɗo, kanko man ɗo o janga attahiyatu. O wi'a, "Attahiyatu lillah, wassalawatu wattayyibatu. Salamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." To o jangi attahiyatu, o timmini, ɓawo ɗon o loro, o waɗa salatu dow annabijo. Ɓawo timmingo attahiyatu, o waɗa salatu dow annabijo, o wi'a, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid." Kadi ɗo o waɗi salatu dow annabijo. Ɓawo waɗgo salatu dow annabijo, hani kadi bo Woodi annabiijo o umri en moltoroɗen Jawmiraawo haa kuuje nayi, ngam hulnaago maaje be bo hallugo maaje. Ɗon man annabiijo o wi moltore Jawmiraawo mbi'a, "Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati almasihi dajjal." Kadi kuuje ɗo nayi ɗo, ngam hallugo maaje be hulnaago maaje, annabiijo o umri en enen man ɗo moltoroɗen ɗe Jawmiraawo ɓaawo kala julde meɗen fuu. Moltoroɗen Jawmiraawo haa yangada yiite jahannama, haa yangada kabrire, haa fi jarrabuyeeji ɗi ngeendam, walla bo ɗi ɓaawo mayde. Moltoroɗen Jawmiraawo bo be jarrabuye fitina mo Masihu Dajjal. Kadi annabiijo umri en moltoroɗen Jawmiraawo ɗiɗo nayi man ɗo, kadi o janga do'aare man. To o jangi do'aare man o timmini, kadi o cuɓnaaɗo, na ɗum lismaaki mo, kanko man ɗo to woodi haaje maako nga o mari, fotan ɗum haaje nga diina, ɗum haaje alahira o ɗaɓɓititta, o toroto Jawmiraawo, a'a haaje maako nga dunya o toroto Jawmiraawo, kadi kanko man ɗo ɓaawo o jangi attahiyatu, o waɗi salatu dow annabiijo, o jangi, o moltorake Jawmiraawo haa kuuje nayi ɗo, kadi kanko man ɗo o cuɓnaaɗo, to o yiɗi o waɗa do'a, to o yiɗa bo kadi o watta do'a man o silmina, amma kadi ɗum waɗgo do'a haa pellel man ɗo kanɗum, ngam pellel man ɗo ɗum nder nokkuje ɗe do'a jaabete haa muɗum. Ɓaawo waɗgo ɗo man yeeso silmingo man ɗo, waɗgo do'a wakkati man ɗo ɗum nokkuwel ngel do'a jaabete haa muɗum. Ngam man kadi derɗiraawo julɗo, tarammiɗiɗ, an man ɗo to woodi haaje ma haa Allah, kadi ƴammo haaje maɗa haa wakkatiwel man ɗo, fotan ɗum latti ɗum haaje nga dunya walla ɗum haaje nga alahira, ngam pellel man ɗo ban mbiɗen ɗum pellel ngel do'a tammete jaabago haa muɗum. Kadi toroɗa Allah haaje maɗa. To a torake Allah haaje maɗa haa nokkuwel man ɗo, cilmina silminango arano, mbi'a, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," nguroɗa gal wuttudu maɗa nyamru. Ɗiɗaɓo bo mbi'a, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," nguroɗa gal wuttudu maɗa lattindu nandu. Kadi be silmingo silminango ngoɗoɗo, ɗo wonte a wurtake, a timmini kugal julde, a daktake ha julde. En mbino a nasti nder alhorma julde ɗo be habbirango harminorgo, be a habbiri habbirango harminorgo ɗo, a nasti nder alhorma julde, dagantako ma huugo kugal ko luuti kugal julde. To be silminango ngo bo, an man ɗo a wurtake nder alhorma julde, a timmini julde maɗa kadi. Ɓaawo ɗon kadi an man ɗo to a silmini dow yaake o man ɗo, kadi ɗo man ɗo laato kuugal julde maɗa timmi haa ɗo. Laato haa ɗo kuugal julde maɗa an man ɗo nde timmi haa ɗo. To kadi ɗo wonte sifa julde deydey ko wari tabiti haa hadiseji cahiɗi, deydey ko tabiti haa hadiseji cahiɗi. To kadi haa ɗo Modibbo Ibnu Usaymin rahimahullah, kanko man ɗo o wi, Jawmirawo umri en kuuciten haa alkibila. Wakkati juuleten man ɗo, Jawmirawo umri en kuuciten haa alkibila. Be ɓalli meɗen en ɗowanake Jawmirawo, kala nde juuleten fu en ɗon kuucita alkibila. To kadi haani haa julde meɗen man ɗo nde timmida ɗo, nde ɗon mari haaje kuuciten haa Jawmirawo haa wakkati man ɗo. En mbi julde ɗo to a ɗon juula, an man ɗo a ɗon wundotira be Jawmirawo haa wakkatiwel man, maana man a ɗon yewtida be Jawmirawo, Jawmirawo ɗon gal jiha yeeso maɗa, o ɗon haa al'arshi maako, o ɗon bo gal jiha yeeso maɗa, an man ɗo a ɗon yewtida be maako. To njalɗinira darja kaɗo ɗo, an man ɗo jankinoɗa haa julde maɗa man, kadi be majum keɓrata mbarjaari julde maɗa man ɗo lattondi timmidindi. Ngam man derɗirawo julɗo, goɗɗo o acca sungullaji maako ɗi o sukli fu wakkati o juulata ɗo, filan seyɗan ɗon habda. Wakkati ɓi adamajo juulata ɗo, ngel wara kangel bo ko ngel haɓata fu, ngel sukle haa yaake julde maɗa. Ngel siftiniro ko ngejjitinoɗa fu, ngel siftiniro haa yaake man. Ngam man ɓi derɗam julɗo, habdu haa wakkatiwel man ɗo, waɗ hakkilo maɗa an man ɗo, a ɗon yeeso jawma, a ɗon wundotiri be jawma, ta suklora ko luuti kuugal julde maɗa ɗo, ngam keɓa mbarjaari julde maɗa man ɗo, ndi laato ndi timmidindi. Ngam ɓi adamajo to o juuli julde, hakkilo maako wala haa maare, laatoto kanko man ɗo o waɗan julde man non, o turoto, o ɓamtoto hakkilo maako ɗon yaasi julde, maana man o juulan julde maako, o timmina deydey mbarjaari ndi o heɓata to o juuli haa julde man ɗo, o heɓata ko mbarjaari ngoori haa nder julde maako, o wurto mehere. Innama o wari, o turake, o ɓamtake, hakkilo maako wala nder julde ɗo, ɗon haa saaniji maako ɗi yaasi julde, kadi kanko man ɗo o yankinaaki nder julde man ɗo, to o hakkilay o juula nde o timmina, o wala mbarjaariyel ko gootel nder julde maako man ɗo. To ngam man kadi ɓi Aadamaajo habda be nafsu muɗum, o yankino haa julde maako, o suklano kuuɗe nder julde maako man. To kadi derɗiraawo, haa ɗo en bolwani julde nde marnde darɗe ɗiɗi. En bolwani julde marnde darɗe ɗiɗi. Foti julde man ɗo nde maran darɗe tati walla nayi, nde maran darɗe tati ban julde mangariba, walla nde maran darɗe nayi ban julde masalan zuura, asiri, esha'i, nde maran darɗe nayi. To ɗo man bo woodi sifa, woodi ko sanjoto seɗɗa go haa ɗon. Haa ɗo man ɗo, haa jonde ɗiɗaɓre nde jootiɗa jotta dow foɓre maɗa nande ɗo, a jootatako haa dow foɓre ma nande, innama a joototo dow kosngal maɗa, innama a joototo dow kosngal maɗa nanal, jootoɗa dow kosngal ma nanal, ɗisa kosngal maɗa nyaamal, ɗisa kosngal maɗa nyaamal. To njanga attahiyatu go tan, ngaɗa salatu dow annabijo, luttuɗum kam fu a waɗata ɗum. Nden an man ɗo kaftoɗa, a ɗon tukti dow koppi maɗa, ummanoɗa to darnde wo'ore, to ɗum mangariba ɗo ma, ummanoɗa darnde wo'ore luttunde go, to ɗum masalan, to ɗum esha'i bo, ummanoɗa darɗe ɗiɗi luttuɗe man ɗo, ngaddaɗe kanje man ɗo, njanga ɗum surawol jiido tan, a ɓesdata surawol gongol dow darɗe ha darɗe man. Ɓawo ɗon kadi dow sifa no mbinoɗen ɗo, to a wari ha attahiyatuwol ragarewol ɗo, kadi ha ɗon man ɗo jangira attahiyatuwol man ɗo ban sifa no mbinoɗen ha julde juletende nde farilla mum latti darɗe ɗiɗi ban subaha go, kadi jangira attahiyatu man, ngaɗa kala ko mbinoɗen ha to ɗo man fu, ngaɗa banniɗo man ɗo, nden cilmina, kadi ɗo man ɗo latto kugal julde maɗa timmi. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.